Yo poto. Ko babiling, dimbu bobiding. Si amara ko ya boy luke chiding. Aɗo ndara, gami kesiding. Musidɗo, a jaaraama. A jaaraama, na laata. Alhamdulillah. Minen toon. Min ko Mamadou Diallo min. Mamadou Diallo. Honto kam e Mamadou? Ko Sannu. Sannu, ɗum ko honto e ke Fuutar ni, honto e Guinée, mbayna mi taƴini ko Guinée woni? Ɗum ko Fouta Diallo, e préfecture Sannu, ko e nder Labe on tawa. E nder Labe on tawa. Mais précisément, ka ɓe inta ɗon Ceewire. Ceewire. Awa, si haray musidɓe ɓe Ceewire nder ga, ɓe Sannu, haa ɓe Labe ɓen haray mo ɓe salminaama. Ɓay noon ɓooyaama nani no ina ka Lagine, gonga ɓeya pular ngal, si feƴƴi memum, haray ko Labe accana. Iɗa confirmé ɗum ɗo? Nana ngal moƴƴa? Hila nana ngal moƴƴa. Nana ngal moƴƴa ga? Ok, Mamadou. Hino 150 euros. Ok. Ay fof no renti. Mi lanta ka pular. Awa. Iɗa woni prêt? Ala woni prêt. Ok. Premier question man ɗum landade. Ko ɗum ɗon gonga ɓeya ko tekkere, on no ko tekkere nden tun no. Kono sendi tiinde e tasande? Tiinde e tasande. No, tiinde e tasande fof ko gootum. Fof ko gootum. Mi tañƴini. Awa, tiinde e tasande fof ko gootum. Oh, mi tañƴini de ko non woniri. A tañƴini? Ka a fellitu? No, mi fellita de à 100%, kono tiinde e tasande, ɗum ko haala woota noon. Ok, ella, ala, ɗum noon hari na question, hari ko tekkere nden tun noon. Awa. Jooni, question arano on. Ko honno bonne année innete e Pulaar? Bonne année. Yo Allah okkan hitaande moƴƴere. Bonne année e Pulaar tigi tigi on, ko woni bonne année e Pulaar ko hitaande moƴƴere. A firti ɗum e français, innde Allah no nder ton? Hitaande moƴƴere, non, innde Allah alaa ton, mi sansi, ko hitaande moƴƴere woni bonne année. Mawɗo haalu piihu gootum. Awa, ko woni Hiɗa ka sellu, hiɗa ka Sidiya, hiɗa ka Alpha, mawɗo faltondiren. Ko woni bonne année, ko hitaande moƴƴere. Hitaande moƴƴere. Ɗa hooli? Hitaande noon innugol. Hiɗa ñiiɓini ɗon. Anndi ɗon, min mi alaama innde, min lan anndi ko mi anndi kon. Bonne année. Ko hitaande moƴƴere. Bonne, ɓay ɗon ko signifie ko moƴƴi. Année ko hitaande. Mi tañƴini de ko non woniri, mi jannga, mi waalata haalde moƴƴa français kono mi tañƴini haray ko non woniri. Ko Pulaar wonɗen yewtude. Kono ɓay waɗi demande noon, a inni bonne année ko honno haalirte e Pulaar. Mi tañƴini ko hitaande moƴƴere ko non. Ɗa cippi ɗon? Ɗa hooli? Si tawi noon réponse o wonaa ɗum ɗon noon kadi? Aray mi falji. Haray a yaafike? Mbuɗɗi? Aray mi yaafi. Haray mi yaafike. Aray a yaafi. Kono mbuɗɗi no ɗuuɗi dey. Ɗon mbuɗi seeɗa. 1 500 000 francs Guinée. Confirme, dernière chanson. Ka hitaande. Ka bonne année. Ko bonne année, ko hitaande moƴƴere. Miijito moƴƴa ko wonɗa haalde kon. Ko hitaande, mi confirme ko hitaande moƴƴere. Ok, jooni musidɓe, ara on nani ko haali ko, kanko confirme ko hitaande moƴƴere woni bonne année. Min noon lan anndi ko mi anndi kon, kan kadi mo anndi ko anndi kon. Hatta onon kadi ɗo waawi juge men donc nder commentaire. Si tawi ko inni kon ko hitaande moƴƴere innete, mo mari hara o gagne ko 150 euros. Donc, ɗuyte 50 euros, puisque ko woni haalde ɗo, ittu wattu makko on fuɗɗiti e nder ton. Mais de toute façon, haray min remercie ma, min jarni ma, weltanaama. Awa, haray onon kadi on jaaraama. Haray meɗen habbi commentaire ji ɗin, anndon, anndi noon men hihi ko honno woniri, si ko goonga e sina goonga. Awa, ko onon wona haalaneede. Donc, haray mo habbi commentaire ji ɗin, haalanon ɓe, haalanon men, haalanon mo. Haray noon ko en joni tan goonga de, ɓay Pulaar o miɗo waawi haalde moƴƴa noon. Voilà. E saa'i ko arno ɗo, mi wanno vidéo kam, lanndi yimɓe ko honno bon weekend innete e Pulaar. Wooduno annduɓe e mum, wooduno ɓe anndaano e mum. Ko nini noon nde hitaande ɗo nde lanni. Ko honno bonne année innete e ka Pulaar? Bona. Hitaande moƴƴere. Hitaande moƴƴere. Hitaande moƴƴere e ma, baaba. Ɗo woni ay ni, inuwa goɗɗo ni. Hitaande moƴƴere e ma. E ma. Baaba. Baaba. Wo hitaande moƴƴere e ma, baaba. Wona siko baaba, siko neene. O, hitaande moƴƴere e ma. Ok, jooni hatta ɗo waawi haalande onon kadi goɗɗum tañƴini ɗon ko ber ko inni kon. Min noon lan anndi tun no, ko mi anndi kon non nder ton. Kono hatta onon kadi e ɓeydondiray e muɗum. Pulaar ngal no minniri on noon no luggi ko fina faama faamina mo be, mo be heɓa geɓal mum ngal nder ton. Aray musidɗo a jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama, no wayntike. Allah waɗi, o année ɗo o lanni. Ko honno bonne année innete ka haala meɗen? Aya, ñande goo mi bantoto masalla jaɓi. Anndi ɗum tuma e wanno honno bon weekend innete e Pulaar ka. Donc, honno bonne année innete noon? Ɓay Allah waɗi nde hitaande ɗo nde lanni en darike kadi hitaande hesere kadi. Wonandema e honno e compteur annasaraɓe ɓen. Au revoir. Ok, musidɓe yimɓe ɗo on mi faami tigi tigi on haray mi holaaki mo anndi ko on noon jaabani.